der tariikh fulbe ala fo tariikh fulbe biido wonde ne wondo pullo meedi wonde maccu wadde bi biyo mbimi so wiyama ko maccu ko toñaado dum so weli torobe so metti torobe be gala maccu dum be kaba ka diine be ngahi neddo be batti dum maccudo maccudo haano koy diine diine ni yidi de gaynude maccu ngagal a fami de adde julbe ko kafar day ñammine chapandi jeego miskin on baawa dum koreel shahrayni mutataabi ayni lebbi didi so dum ala dimdi ne korbu kalfuno don wala jiyaado mu kalfuno don a fami ribdindi de so tawi an isa joginoda ko maccube tata a dañi kafaruji tati hitaani fu ada rimdina korbu be gasani ko odo politique islam wadi sabu islam yida wiide be tan goppede wonno leden ciidi hore onna la opini yimbe holi tan enen lignol meden jodo den do e tan len jofo yimbe oda ko maccido oda ko nanga bo oda ko nanga c'est pas vrai c'est archive ma fou wona gong pawdudum e gandal o feni pawdudum e tarikh o feni mi halani dum indi hay goto kalmi ko inda min gelongal kala biidudi fullo ene wadi maccido o fen arani kindi fulbe haati feggere maccido arani hen ma fulbe jetti daande maayo nabe jirini laamuji goddi di kambe ne be ngone profite gasi cheikh souleyman balen ne garinde jidi dum ittude fouta dum wadi fouta heewde jam fotobe dum wadi fouta heewde jam fotobe dum jam fi baydi katcha pamé lamtoro sidik sal dum jam fi cheikh souleyman bal Suleiman Bal ko futan ko be jam fim me da ta halede hande mi halat aha nde batu jorbi wolé junnade wadi Suleiman Bal yanundire ko kono hormo ko adi foko to riñaw beeli modi o felliti ruttade alma mebe futa o noddibe sababu ne won watnobe compte Abdul Karim jawando so seno palen be mbi on ko jawando ko do secret andi mi hala e no feewi dum jangeta ke defti ala jangeta ke defti la te somi tawi so tawi ko mi pawdo be fenandi yo Allah hoynam gila e gurnda tay ko mi pawdo be fenandi yo Allah hoynam gila e gurnda kalo wobe wane andi holi kambe kambe halate be be ngadi holi kalo wobe o dokkati fadi wodi wadbe contre Suleiman Bal fewji yanoyde e konu hormo wodi nafi eji futan kobe jehi kalani hormo Suleiman Bal natanima khalwa fadi nde Suleimani gaynata nde khalwa o hare mabbe be puddi ko nyande talata alarba alkamisa heddi juulal tisubar a fami wodi kati bi futanke kalan do hormo holno Suleiman Bal mayrat holto pira bo ma sabu ko nyaagi do jabar taw futa fuddima folde de hormo dog ati hormo taw yalti futa taw en wi en yalta futa ko gabbu gol woni don ko nanimi ko jeriyel tumbere be kawraani ton be kawraani jeriyel tumbere be gabbi be ha ton be ndaki be en futan ko be natani futa hande be tawe e yoga leddi hardeneji e be tawe hande bi e yoga e leddi hardeneji e be nawoni jettoje futan ko be den jettoje be jidi be nafi ge be jidi attude fuut mi wonde ko sari faa do ko ara be ko kadi men gaddi yettode ne nangabe nangab yettode de tam be way yowta mi yo wat yettode de mi yo wadde de ngarti min bi de ko yettode safal be wana ko fuutan ko be jam fi fuutan ko be je tawto e to safal be ne ji hide ha bone yana mudu men ton pelliti attude fuutan ko be ngari mbi en ngadori diine taw diine kay fuut Suleiman Bal nan juul wana almud ebe gaccen min ka gacce fuuta suuro gaccen leñol pulaago suuro enen fo jiidi yumma e baaba day enen fo jiidi yumma e baaba
enen fof ko en leñol gotol ko en jallungol gotol woto leñol ja koynude hore mum e famdinde hore mum enen hay sinno en galaano tarikh tafen tarikh furnen dum tarikh haaji fo nabi yiti burta kono woto alla burno en eden jasno ko e men e leji di ganduda di ko